nevene ganga munyende jene edoganga munyende jene edoganga ngarende nevene ganga jene edoganga ceerno won jiɗɗo suukara won mo yiɗa suukara won jiɗɗo ñama ko won mo yiɗa ñama kono goto fof ko yiɗi ko ne weli kadi ne weli ceerno ɗum noon wadde sen paami ko kamɓe haali mbimi ko seeremɓe ɓe woɓɓe fof naati hen kono seeremɓe ɓe haali kamɓe goni jannguɓe kamɓe goni anduɓe kamɓe goni ardiɓe kamɓe goni reweteɓe yimɓe fof ne poti fewde tengti e maɓɓe teso ɓe peewi feññinte pewgol maɓɓe ngol ko fewodirde e koye maɓɓe nde ɓe pewdira e koye maɓɓe ɓe kalda goonga ɓe mbarda goonga won fof setto e bandum woni goonga ko ɓe ƴeewa jabde rendude ɓe ganda mo Allah rokki fof ko Allah rokki ɗum mo Allah haɗi o ko Allah haɗi ɗum wadde rewoɓe ɓe so tawi ɓe jii renndo ngo wayani dani hoto ɓe ndendini yimɓe fof ɓe mbaɗa e bata gota ɓe bonna yoɓe ƴeewa ko boni ko ɓe ganda koko boni ɓe daro e moƴƴitinde ɗum soɓe donki yo moƴƴit ɓe doga ɗum ɓe doga ɗum par ce que ko aɗa andi Allah ene wiya fa firru ilallah firru ilallah dogue fewde Allah kadi wiya farrina an doɓɓe ga Allah so tawi ko goonga neɗɗo o ko felo Allah o dari e jaɓɓal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o dari o numɗan tan nde wonno ko dañete ko ene addani yimɓe caɗele won hulɓe haalde goonga pour wonko dañata wonko Ibrahima Kane en dendinta ene mbaɗnami Ibrahima en noon ko waɗoɓe ni ko wattoɓe ni kono ɗum min muɓandi kam kono neɗɗo wiyan ɗum ko arsigi arsigi mo Allah soggi yo faye ma o hay sa ƴettima neɗɗo par ce que eɗen jii cohluji cohlu ara ƴetto e jinna manguita dokka ɗum ay ko arsigi neɗɗo ara e ma mantuma haalama ko welmata hay batta kan ɗum ko arsigi aɗa ronko hokkude jinnaɗo ma aɗa ronko hokkude ɗi yumma guitta tan neɗɗo ara ɗo yetto tan dokka ɗum ay ko arsigi sa huldi haalde gonga batte woto arsigi tajje arsigi taƴan kadi taƴa hakkude ma e Allah moƴƴuɓe poti tan ko moƴƴude ɓe gona darogal par ce que ɗum Allah moƴƴini nelaɓe salah sa yi nelaɓe denama ko pour woto diine bonde enenne en gona renaɓe kono eɗen poti wonde rentiɓe ceerno Bachir en gona renaɓe kono eɗen poti wonde rentiɓe guila hedde kitale 1958 ɗemgal Pulaar watti gollede watti jangede waɗi batuji sahaji gadi ɗum seeɗa ha caggal mum ha ñalawma hande o hani hande ɓe kuccodirɗa ɓe koye ɗum ɗon dillata saabu ko Tabalde TV e Gotagu e Dendori TV e ballodiral woɓɓe hewɓe gollotoɓe e ɗum ɗon ndeɗo ɓamtare Pulaar ɗemgal Pulaar ene jange hande ene jange ene winde ngol ɗo leñol ma fulɓe an fo e wonde ceerno kono ko ceerno ganduɗo jamanu o hol waggino ko woni hen mbiyata wasiya paruɗa e ngol ɗo leñol e ngal ɗo ɗemgal ceerno yo Allah yo moƴƴere en gona ƴellitiɓe e wone gueɗe no feewi kono leñol kono sallah sallam ko mbiyata omo wiya hubbul waɗani minel imani ko yidde ɗemgal mum par ce que neɗɗo foof koye ɗemgal ma he ko kangal dewrata Allah par ce que kangal Allah hokkuma ya rewru Allah aɗa andi ko Allah wiyata wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi hay neɗɗo goto min nelani so wona koye ɗemgal yimɓe mum ɗum waɗi noon ɓawdi enenne ko ken fulɓe eɗen basiyo fulɓe haalde ɗemgal ma ko diine ma haalde ɗemgal ma koye diine ma wonno ɗemgal ma ngal yaadi ko e adama kangal yaadi e diine ma sa ƴetti ɗemgal gongal aɗa hutoro ɗum e diine ma ene wawi wooda ko ɓeeɗo ko no kutorto ni taw yaadani e gonka ma wanno won ko neɗɗo en hirsira e gonka mum taw goɗɗo hirsirta ɗum e gonka mum an sa waɗi ko waɗata ko tan a dañat caɗele heddiɓe noon kamɓe dariɓe e ɗeɗo gueɗe e onon cara ɗum ɗo kalden ɗo ko haalaji wona anduɓe ko forsaɓe tan yo kaal kono yama wasata hayso neɗɗo goto ko mbiɗen premiére na sallah sallam wino seydina Ali nde Allah fewnirtuma neɗɗo goto ɓuuri moƴƴandema e aduna ko woni e aduna foof wasata neɗɗo nana wiya oɗo de haala ɗo ko kecce
e ɗum ko hunde nde yewata wasara nan ɗo wiya oɗo de ko haalɗo ko gonga tafto ɗum wasara ko nafi enen ne neɗɗo taftata hoore mum ko e gonka mum taftata hoore ma ko e ɗum ɗo ayi to men to sukaɓe nan toon hande rewɓe eɗen janggina ɗumen e ɗemgal men pulaar sharia ceerno Abdoul Ghali to harka ƴere gonɗo hande to en Yasine ceerno omo jogui sukaɓe rewɓe daɗi hande ko heewi e seeremɓe e Fouta ko wiyete seeremɓe par ce que so Allah hollima suka debbo jooɗo haala gurdam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ha laaɓa taw gurdam ko foof taw ko e pulaar kadi selani hay nokku ceerno ko gandal ko neema ɗum woni codol suka debbo daro limta ha joni farillaji salligi ha laaɓa e ɗemgal mum daro limta farillaji julde daro haala ko wayno korka haala hajju min mi yi noon ha fuɗɗiɓe ena janga joni miira taw ko sukaɓe rewɓe pulaar ceerno wona ballal so tawi joni sukaɓe ɓe jangguinama e ɗemɗe mabɓe diine mabɓe o yadata ko e gonka mabɓe ka maɓe gandu eɗen jogui diine ko gandanɗa hoore ma wonko arbeɓe e diine munen ko gaddi taw yaadani e meɗen par ce que wonko haalte e defte he taw ɓe kaali ko gonka mabɓe ɗum ɗo moƴƴani ɗum ɗo ndenden ɗum taw ko kamɓe ko neɗɗo nde Allah nelina salah sallam o neli koye jikkuji mabɓe nelaɗo nela ko e jikkuji ɗe ɓe jogui ɗiɗi moƴƴani enen noon eɗen jogui jikkuji moƴƴi ɗe l'islam salaki par ce que joni tan to banggue tan raɓɓinnade neɗɗo maya debbo ndesa debbo gondon o ñawa sare wiya waɗɗakima safrudemo andi enen en jaɓata ɗum o maaya kadi kasanka ka wiya kanko waɗata ceerno enen neɗɗagu men jaɓani ɗum bon neɗɗo rese wiya wona e galle wiya wondata e jinnaɓe ma omo jogui droit waɗanmo galle makko banggue enen en gadoraki ɗum enen gadoɗen ko enen fof ko rendude koye dandal ngal woni nafoore men wonko diinen haala ɓe haali koye jikkuji mabɓe enen noon ɓawde ngala ɗin jikkuji woto mbiyen eɗen pooɗa wona jikkuji e nder joomen jikkuji ɗi moƴƴano mbiyen eɗen nattina ɗum e nder meɗen par ce que ɗum wonnata ko taƴi enɗemagal walla wona ceerno Bassir hol konngol ma battidigol tan ko eɗen ñaago Allah teddol towɗo onon dariɓe e ndeɗo darde ɓe yo Allah sembin yo Allah hokku on wonde sababu peewal tagore nde par ce que ɗum ɗo on caran foof so sarama ma ɗum yaaɗo en meeɗani miijade ɓe en jogorani yettade so wonko nafi toon ko onon goni sabbuji enenne tinnoɗen keewen wadde hen ko ene nafta tagore nde ene nafta leñol ngol wanno ko ɗum yaadata diine o e leñol ngol so tawi tan ɗum woni hen ko woppa kala hen ko rewa ɓolɗat il faut fofo yo yaadu diine ari ko wadde réparation entretien amma hi huɓere ma ndi ha ɓoyni waɗi gebbi cukka gebbi ɗi pentira diine on ko ɗum tan addi jikkuji ɗi moƴƴani ɗi ene ferto ene sammina jikkuji moƴƴi ɗi ene pentira ha yooɗa yiyo onane ɗum ɗo ne ko darde mon nde dari ɗon amin ñaago Allah tan yo Allah hokku on sembude ko e galle kadi musidɓe men e yiɗɓe men koye galle munen gonɗen ɓeɗo ko ɓiɓɓe Daouda Kassé ɓurɗo andire noon keefi Kassé mawɗo mabɓe o wiyete ko Abdou Salam an noon mbiɗa kisi ɓawde andi inde nde ko Samba Keefi tan ko miñiraɗo goɗɗo woni wiye Demba ko neɗɗo moƴƴo kanko e kodda mabɓe o donkanaɗo wiyete ko ceedil oɗo ko sehil mamum biyeteɗo Kassé Demba Thillé to Polel ko sehilaɓe omo jogui ɗo hay kasiraji makko weeɓani hebde kadi e musidɗo men banden ene wiye Malick Tabara jeeya ko Hawre wiyete Ba kadi ɓiyiɓe debbo ene wiye Asata Ceedil ɓiyiɓe esiɓe ene wiye Mamadou Koore ko ɓeɗo wonno tawtoraɓe ɗum ɗo e galle he anni a jarama kadi yamin mantaɓe koɓe sagataɓe so gonga wonno wonko rendiɗo e galle he wonko galle o darni galleji kewɗi eɗen ñagonoɓe Allah noon yo Allah ɓeydu kadi yo Allah walluɓe hokkaɓe ha joni mana dinno ko ɓuuri ɗum ɗo e babal dendagal caɗele gonaɗe yo Allah ittu enenne kadi yo Allah rendinen reena junde balɗe moƴƴine battane yo Allah wurno diine o yo Allah wurno ɗemgal men yo Allah wurno ha joni moƴƴuɓe dariɓe e ɗeɗo gueɗe eɗen mbiya allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim bandiraɓe tedduɓe hettotonoɓe e larannoɓe Ayaw Fulfulde e tufde ganduɗa Tabalde TV golle meɗen gaari ha ɗo to karallagal dowrowal ko Abbas Malal Abbas joom Ndendori TV haɓirɗe kakidiɗe
ko Abou Siley Diallo to cuuɗi meɗen Demet roɓi danoon golle ɗe ko musidɗo moon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yereyaɓe wonno koɗo Tabalde TV hannde ko ceerno Bachir Gayde to cuuɗi meɗen Horko Ƴere bandiraɓe yo jaam hiranen so tawi hiiri kadi yo waal tajomam ɓe jara annabi o ɓurɓe laawi nden meeɗi komin suka nder galle ceernam mi yettaki jeenayi mboɗo janga deftere